bisimillahi baɗe ujunnaje joyi fatiya e salatul fatiya ujunnaje jeegom alam nasaraka so tawi noon ɗum ronkani rafi mon hankadine waɗɗima on janganede ujunnaje temedere sira bamba fatum bamba bamba kiri kofoñ waddi gonɗen ko nokku ene wiye Hamadi Hunare duuɓi limtindi ɓesgu Hamadi Hunare ene jogi wondu wiide ɗumen waɗi société ji garɗi e nder laddeji mabɓe ɗo ɓe ndemanno ɓe gaynanno ko ɗon tigi nguuraji mabɓe kewɗi gummotono kono hande société ji kewɗi nene ngari ene jippi hen ɓe natti remde ɓe natti aynude hen sababunde ladde nde waɗede gasɗe e ɓooli leydi towdi ha cikka ko hayre sabu mum nandude e hayre kabala leɗɗe mabɓe coppama jawdi ala ɗo wuuri waɗama gawi joowe leydi waddi haaloɓe pulaar mbi yo bone haade mi nani kono Hunare naaɓe kañumen jiiri guite munen nden ladde lombi ko hakkude Hamadi Hunare Waali Jala Ndendori e Boseyaɓe waɗi isinaji garɗi toon ene ndira jamma e ñalawma ɗoygol wodanani ɓe ko wona ɗum hay ɓesguji mabɓe fonnoɓe ƴettede yo liggo e société ji ɗi ƴettiraka no potini ƴettirede kala hen kalɗo goƴa ridde riwe wonta ɗon liggade ɗum fo e wade noon yimɓeɓe hewɓe jiyata ko isine dariɗo e dow tali ene rujƴe jamma e ñalawma kono won goɗɗo birniɗo mo yimɓeɓe kewani ɗum yiide gila puɗal ha mutal ko otoji gimmotoɗi e phosphate gonɗo ɗon e Hamadi Hunare faade ɗo hay goto anda ɗum nene de on ngalu fo e hewde ɓesgu diwan ene ɓeydiya lorade bandiraɓe Hamadi Hunare naaɓe ene jogii ngoƴa haaloɓe ko nafata mbi so barmi ronki huɓɓude ma wifire bangeji kala oy Abdourahmane Kane ɓurɗo lollirde joogu sa wonno ɗo de ma yey fittandu ma sababunde wondiɓe ma ɓesgu ma ani woyi simmiti ɗum nene de hay ɓen ɓe gondannoɗa ene deƴƴi ene mbi cel yata wona ɗaala biye bankulla nangini ɗumen ɗemɗe munen bandiraɗo ko neɗɗo farnorto mayɗo ko tawan ko guurɗo nafowo wonno mo wuuri wurde e ɓesgu mum jogii konngol nde mbawɗa nde doole sippirede haɓede a natti wawde doole ngala kono aɗa jogii ɗemgal ma holko deƴƴini on onon wondunoɓe Abdourahmane Kane Njoogu hande omono jooɗi e gabri makko omo ndaara nokku makko ene fijire kono doole makko e konngol makko heɓtata on. Son Excellence Macky Sall, président de la République du Sénégal, père de la nation, min kollima ngoƴa amen hadema arde janayse wuro amen.